weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine ma fedde heɓlo sukaɓe africa takkusan yoni to cilogne to dabiya to kobɓillo to dunga wuuro alpha dunga wuuro ceerno dunga bosoya to boyinnaji to wudduru to sadele to keɗele to wuuro soogi ko on takkusan juula ha e nder galle baba aboubaydi sar ɓurɗo lornidde keccela sara to dunga to dunumaji dembe to dunumaji funeɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe rewidade peele tumaɓe dirkude e dirkinde ko pareje leydi ɓe mbaɗi convoqué wonnoɓe président ji e wonɓe président des conseil d' administration société cinéma to leydi Mali ma en kaale jaltugol aduna Moussa Traoré gonnoɗo hoorejo leydi ndi leydi Mali taw ko gardinoɗo leydi ndi fodde duuɓi nogas e tati to leydi Sénégal Lamine Diack o ñawama to leydi France kanko e ɓiyi ko tañanama omo lelo duuɓi on tañanama duuɓi 4 e kaso omo yoɓa amande 500 ujunere taw ko halis euro to leydi Gambie Zineb Jammeh ko joom suudu Yaya Jammeh e oɗo saaha joni justice mo dowlaci tentude Amérique koko jofimo feɗendu to leydi Libye ANL ko armée nationale de Libye ɓe kolliri tigui ɓe itti fittandu gonnoɗo chef d'état islamique biyetenoɗo Abou Abdallah al-Libi to leydi Gabon Landré Zio maire mo Libreville Gabon o ɓenninama to kaso mawɗo woni kaso sans famille mo Libreville maison d'arrêt sans famille mo Libreville e nder leydi Gabon bisimilla moon ketki hotondirte joni joni jañoɗen hayo bela mi dañi bela koɓata ke ummorade e docteur Djibiso ko safriyanke ko wittiyanke safriyanke safroje fina tawa docteur Djibiso kollaɓɗo reedu malaɗo woni laaɓaɗo gollal mum docteur Djibiso de safa rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol docteur Djibiso ene safra kiste fibrome ndogam site rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darottake ha yimɓe ɓuutoɓe kala docteur Djibiso ne safra tension diabète asthme ɗo jodumiɗo deydi musoji docteur Djibiso ene safra worɓe fiɗaɓe wonduɓe soppis ha ustaraɓe e gorago kala docteur Djibiso ne jogui leɗɗe belɗe no fewi omo loota rewɓe ronkuɓe sowre jimɓe seeɗe ha e worɓe ronkuɓe dañde ngalluji kala docteur Djibiso ene andina kadi dendagal bandiraɓe ha tengti Sénégal naaɓe e wonɓe nder wuuro Dakar e oɗo ñalawma hande omo udditi base makko Kesupul e nder Dakar to leegal biyetegal Yarakh Dar Salam e nder Yarakh Dar Salam sa ari ha to Juma Hadi Niass to 2e étage ma taw ɗon bureau ji docteur Djibiso docteur Djibiso nana udditi kadi bureau ji muɗum woni cabinet ji muɗum to Jum so tawi a ari ha to radio Ngatamare to Jum ari Dakar uji biteɗi Dakar Dem Dikk ma taw ɗon kadi docteur Djibiso so tawi ko ɓurɓe ɓattorade Kidira so tawi a ari ha nder wuro Kidira sara juma mawɗo mo Kidira waɗɗani galle maire mo Kidira ma taw ɗon kadi cabinet ji docteur Djibiso docteur Djibiso ene wiya bandiraɓe kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde waɗa feere nodda ɗiɗo numéro ji mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa numéro makko so tawi ko a jiɗɗo heɓdemo to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mali mbatta ko 002 123 70 85 72 47
docteur Djiby Sow ene wiye on safroyade ɓuri safroyede. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone alarba sappo ya jeegoma lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulaar sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono no mbiruɗen e gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie keddoɗen halfinaɓe nden ka e kisal leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde maayo taw ko maayo witengo fleuve du Sénégal maayo wongo kerol hakkude leydi Mauritanie leydi Sénégal be teskima tigi e oɗo saha joni ndiyam ɗam fuɗɗima ngabbude no fewi e yoga e nekkuji ha tengti noon e nder région mo Gorgol ha to région mo Guidimara kala e oɗo saha joni noon ɓe kolliri ndiyam ɗam hewno kayto e foori ɗam hewno arde ko ha 11 métre e oɗo saha joni ɗam ɓenni to 11 métre alkamisa hanki o tokka heyɗi caggal nde ɓeta tawa ɓe jettima 11,38 métre ɓoyani mum wonti kadi ha 11,44 métre so tawi ko to Mbut noon taskama tigi ndiyam ɗam dedal ngal ustinoma toon saabu kay to Mbut to ko 35,64 métre wonno caggal ɗum noon jippima ha yetti 35,58 métre to Guidimara noon maayo ngo hollama to falde Guidimara to guure tawateɗe e to falde maayo ngo hollirama tigi ndiyam ɗam ha tengti to falde Sehil Babi ndiyam ɗam maayo ngo ngabbino ha 9,85 taskama noon kadi ɗam ustima seeɗa ha kene wona 0,05 métre ustinoma e majjam ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗogal kalfinaɗo jagogal leydi ndi kalfinaɗo ko fate jangde e hebloji o holliri tigui wonde koɓe puddotoɓe alarba hande o sappo e jeegoma lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas koɓe fuddotoɓe wadde recensement dendagal école aji privé ji tawateɗi e nder Nouakchott lamorgo leydi ha e nder Nouadhibou kala ɗum noon ko yidde kay e oɗo saha joni ko andude holno foti école aji privé tawate tigui e nder ɗeɗo lamorde ɗiɗi e beele kadi andude so tawi kay école aji ɗi ene jaadi tigui hano hannirta ni e programme e juɓɓudi ɗo laamu ngu leliri ɗum ni hono noddo kabaru o noon ko nodda circulaire taw kadi o nodda circulaire ko secrétaire général kalfinaɗo secrétaire général de ministère de l'éducation nationale ko kañum tigui ɓayyini kañum siifi on kayita ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka e kisal maje kadde leydi ndi ɓe kolliri tigui ñande altine ɓennuɗo o fodde sagataɓe pawi juuɗe mabɓe noon fodde sagataɓe capanɗe nayyi sagata yinnoɓe ɗannade kay taw ko ɗanne suuɗaru ɗanne ɗen dewani lawol kamɓe noon ɓe teeɓa tigui ɓe teeɓa noon ko dara maje kadde de leydi Mauritanie e tolno ngoɗo wuuro witengo Balouakh noon tawe capanɗe 2 kilométre to rewo Nouakchott ɓe gonno noon koye lanila toksel ɗi hinde Sambalakar tawa kadi ɗi hinde Sambalakar ko woni koye tubakoɓe kewi wiide embarcation de fortune ko hen ɓe gonno oɗon opération noon waɗi tan ko balɗe seeɗa balɗe tati tan caggal nde jagorɗo kalfinaɗo ko fate awo nde wanno jillu muɗum o yettinoma noon to ɓen dadiɓe halfinaɓe ko fate nden kam e kisal maje kadde leydi Mauritanie o waɗino erago noon nde ɓen ɓeydata kay fertude e guite men ko fati e on fannu taw ko fannu ko fate ɗan suuɗeru e ɗo saha joni siftinde on kadi e mayirɗe hitande 2019 woni hitande rawande mayirɗe mum ko laabi ɗiɗi eɓe nangga laade taw ko batoji jollunoɓe clandestin en e falde Nouadhibou yinnoɓe natte to leydi Espagne ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gollotoɓe hôpital mo kay hayɗi ɓe koliri mette mabɓe no fewi talata hanki o mette mabɓe noon ko fate directeur ko fate direction halfina fate direction mabɓe e oɗo saha joni noon ko hollirde mette mabɓe kay ɓe kolliri tigui ɓe kolliri kadi ɗum jojjani wonde ɓe jaaha ko wiyete tikkere hofgo juuɗe saabu kay ɓe kolliri lebbi nayyi hande ɓe keɓani ko muccas mabɓe taw ko hinde indemnisation ko hinde indemnité
indemnité d'encouragement woni tigi muccas mo poti hebde e kala saha ɓe kolliri noon lebbi 4 joni oɗo saha joni ɓe keɓani kala haalisal ɓe kolliri hen mette mabɓe noon e oɗo saha joni taw kadi ko saha musɗo mo yimɓe goni ko fati e oɗo rafi biteɗo coronavirus eɓe jerliti hen eɓe jeeyi gurnameje mabɓe gam yidde dandude yimɓe so tawi kay laamu ngu ɓeydinani ɓe kay kal haalisal fotani kay miijade hadde yobde ɓe noon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu nde walla taɓe heɓe keɓa kallon haalisal ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen docteur eɓe ardiɓe hôpital mawɗo mo Nouakchott ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi neɗɗo ɓe keeɓi jiiti neɗɗo goto noon taw ko garɗomo sellani e nder hôpital o ɓe tawi ɗum tigui ne wondi e rafi taw ko rafi biyeteɗo fièvre hémorragique noon ko rafi kulɓiniɗo ko rafi kadi jawɗo yowade pittali yimɓe on mo sellani noon hollirama tigui o ummori koto asa région mo Asaba to worgo leydi ndi ko caggal noon e analyse uji kewɗi mbaɗa e makko ɗina analyse foof noon tengtini tigui ko rafi hémorragie fièvre hémorragique ko ɗum tigui o wondi siftinde on noon ene teska kala oɗo ɗiɗo duuɓi kala ene teska e kala sahaji ndungu oɗo saaha joni leydi Mauritanie ne heewi yitude yimɓe wonduɓe e oɗon rafi biteɗo fièvre hémorragique ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe ko woni chargé de crime économique et financière halfinaɓe rewindade pele tumaɓe kay dirkude e dirtinde koppereje leydi ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi ko holliram tigui ɓe mbaɗi convoqué ɓe ɗon tawa kadi ko président ji conseil d' administration société sinima ɗeɗo balɗe cakket ɓe convoqué noon biteɗo Mohamed Ali Chérif gonnoɗo président conseil d' administration ɓe convoqué kadi biteɗo El Kaba wula Elewa on ko gonɗo joni e oɗo saaha joni conseil d' administration société o ko adi ko ɓeɗo ko adi noon ko adi ɗum noon tawa nayo e wonnoɓe directeur uji généraux ji société sinima o mbaɗanoma convoqué ko wayno Hassana Wulla Eli waɗanoma convoqué Mohamed Salima Wulla Béchir waɗanoma convoqué Moukhtar Wulla Mbarek ɓe convoqué ɗum wondude Mohamed Abdallahi Wulla Oudam ɓeɗo kala nayo kala convoqué noma ko adi ɗum ɗo kono kadi hono Moukhtar Wulla Ndiaye e oɗo saaha joni gonɗo directeur général administrateur on e hoore mum waɗama convoqué kono on convoqué niram koye dossier ji goɗɗi en mbaɗi gondi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen talata hanki o Mouhamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o joddima batu e hoore jagorɗe makko wondu biteɗo Mohamed Awul Bilali e wondude e hoorejo catal bitegal union nationale des patronat hono Zeynel Abidine wula Cheikh Ahmed ko gollo noon woni batu garwaniɗo koɓe mbaɗi kay tuggi ko Mouhamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi tuggi kay ko ɓayyini e ɓoore makko witende plan de relance lidde e faggude leydi ndi caggal nde rafi coronavirus ferino leydi ndi yidde ƴelliti ɗum noon holliri nden e ɓoore noon ɓe cohli temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi milliard taw ko haalisa ukuya Mujibou batu ngu noon kanko Mouhamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o yiɗi tigui ko andide kay secteur ko banggue witeɓe secteur privé kay hol darde poti darade e ballal poti addude e faade nde ɗon e ɓoore hono Wula Cheikh Ahmed gonɗo président de patronat mo leydi Mauritanie e holliri tigui omo yenanano yenirna ko mayo wonde secteur privé leydi ndi ma jabbo miijugo kadi ma yaadu hen ma gollo kadi golle paydinde fewi beele ɗen koppereje cohlade ene mbawa heɓede hano hannirtani ha joni kabaruji men e demgal pulara sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paden to leydi Mali men noɗo wonde hoorejo leydi Mali biyetenoɗo Moussa Traoré moɓe kewi noddide GMT woni général Moussa Traoré o yalti aduna talata hanki sappo joyi lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas o yalti aduna noon ko sanga 13h30 woni 1h30 ñalawma o yalti aduna noon ko nder galle makko to wiyeten nder galle makko to leegal bitengal para jikoroni o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi nayyi Moussa Traoré noon jibinano ko guila ñande nogas joyi lewru septembre 1936 to wiyete Sébitou noon tawi nder région mo Khayi o ardima leydi Mali noon duuɓi nogas tati ko addi leydi ndi gila 1968 ha 1991 fodde duuɓi nogas tati ko ardi leydi ndi ko Amadou Toumani Touré noon ɓurɗo lollide ATT kañum derguino laamu makko e saaha kay guem hitande 1991 Amadou Toumani Touré noon e saaha derguiti laamu makko noon kanko Amadou Toumani Touré en gan sanga ko martaba lieutenant colonel siftinde on noon ko ñande 19 novembre 1968 e gan sanga kanko Moussa Traoré ko
sagata gorko tokosom mo martaba litina ko kanko derginno kanko ne laamu bitinoɗo Modibo Keita laaminoɗo leydi ndi gila leydi ndi hebno indépendance woni gila 1960 on paami tigi kanko Moussa Traoré kanko wonno président ɗiɗaɓo mo leydi Mali o laaminoma noon duuɓi nogas tati o yalti aduna ñalawma hanki o yaltiri aduna ko duuɓi jeetati e duuɓi nayyi eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen communiqué noon ko fati e catala bitegal CEDEAO caggal nde ɓe mbanno batu mabɓe ñalawma hanki ko ardi kala e dow enago nana dow kufor taw ko hoorejo leydi Ghana hoorejo leydi kala kadi hoorejo leydi fedde hoorejo catala CEDEAO nde koliri tigui fodde batu fodde hooreɓe jeetato président ji jeetati jeeyaɓe e leyɗele jeeɗe e CEDEAO e gouvernement mum ɓe mbawi jooɗade batu noon taw ko batu keñarango batu kadi ngo leydi Ghana ngo hoorejo leydi Ghana noddi e gouvernement mum kala ɓe noddi ko fati e alhaali leydi Mali batu ngu noon ɓe kolliri tigui ene tawtora nguɗon batu noon ene tawtora nguɗon batu noon ɓeɗon yimɓe taw gouvernement ji ɓe leyɗele jeetati président ji leyɗele jeetati jeeyaɓe leydi e leyɗele CEDEAO ene tawtora batu ngu kadi dadiɓe ɓe hinde CNSP woni tigui comité national pour le salut du peuple ɓe jaadinoɓe ɓe jooɗinoma noon talata 15 lewru silto eto Accra lamorgo leydi Ghana ɓe keeɓi noon ɓe keeɓi ene ɓeɗo noon ko ɓeɗo keeɓi tawtorede batu ngu hono rok marka Christian Kabouri ko hoorejo leydi Burkina Faso Alassane Dramane Ouattara ko hoorejo leydi Côte d'Ivoire Alpha Condé ko hoorejo leydi Guinée Conakry Mouhamadou Issoufou ko hoorejo leydi Niger Macky Sall ko hoorejo leydi Sénégal For Gnassingbé ko hoorejo leydi Togo wondude e oɗo biteɗo Yemi Osibango cukko hoorejo leydi Nigéria e délégation CNSPC woni taw ko colonel Assima Koïta kañum woni président ngal ɗon catal wondude e colonel Ismaïla Wagué ko porte parole dadiɓe ɓe derguiɓe laamu Ibrahima Boubacar Keïta wondude e l'ambassadeur Boubacar Diallo secrétaire général du ministère des affaires étrangères ene tawtora batu ngu kadi hono Goodluck Jonathan nulaɗo CEDEAO taw ko nulaɗo koolaɗo CEDEAO e Jean-Claude Tassibro on noon ko hoorejo commission CEDEAO wondude e Anadifa Saleh o koolaɗo secrétaire général Nations Unies to Mali taw kadi kanko woni mawɗo ministre e wondude Pierre Bouyoya on ko président on ko représentant de l'Union africaine to leydi Mali e to leydi leyɗele Sahel kala wondude e général Francis on ko commissaire des affaires politiques paix et sécurité de CEDEAO e nder ko ɓeɗo tawtora batu ngu e nder batu ngu noon ɓe jetti Nana Akufo-Addo hoorejo leydi Ghana ɓe jetti ɗum ɓe beltinima kadi ɓesgu leydi Ghana kala e jaɓɓogal jaɓɓiɓe e bismango bismiɓe ɓe kolliri kadi e nder batu heeɓe jogui weltare mawde no feewi ko Ibrahima Boubacar Keïta gonnoɗo hoorejo leydi Mali ko newnana kay heeɓi fattan ha wawi yaade caggal leydi e mbadi safruji mum ɓe beltinima ɓe kolliri kadi ɓe kolliri kadi ɓe namdima e nder batuya kadi ko fati e ɓeɗo wiyeteɓe CNSP woni dadiɓe leydi Mali derguiɗo laamu Ibrahima Boubacar Keïta ɓe namdima ɗumen kadi to golle jarata koɓe kalduno e nder batuji mabɓe ɗiɗi ɗe ɓe madduno hen batu gotu noon taw waɗanno ko ñannogas jeetati lewru août hitande gonɗen nde nguna batu wanno koto Bamako lamorgo leydi ɗi e batu mabɓe sakket ngu ɓe mbaɗuno ñande jeeɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas to ñamena lamorgo leydi Niger ɓe kawri noon e nder kamɓe kala noon ɓe kawri kay ko caggal nde dadiɓe ɓe kalani ɓe programme mumen e charte mumen jogui oɗo saaha joni noon kamɓe kala ɓe kawri ko dendagal embargoji e sanction ngaji ɗiɓe pawno e nder leydi Mali kala ɗinne ketto hande kay laamu ngu arti ha laaɓi e juuɗe civil en kala ɓe kolliri noon caggal nde CEDEAO noon holliri tigui jaɓani charte woni tigui deftere ko fate juɓɓudi transition ɗo ɓe ɗamini yuɓɓinirde e nder leydi Mali he kala saabu e nder charte he ɓe kolliri tigui ko fate hoorejo leydi ndi e hoorejo jagorɗo transition leydi ndi kala foni wonde ɓe kolliri hen ko ene wawi wonde dadiɗo woni militaire walla civil CEDEAO noon yadani hen hay cetta kunal saabu CEDEAO holliri foti windede hen tan ko hoorejo leydi e hoorejo jagorɗo transition kala ko civil foti wonde ko ɗum ɓe namdi so tawi kay ɗum waɗaka so tawi kay ko ene wawi wonde walla wawa wonde ɗum CEDEAO holliri tigui yadani hen CEDEAO kadi
holliri ɓe kaali ndara charte hen wonde leydi ndi ne jogo transition ne jogo cukko hoorejo noon taw kañum ɓuuri jogade mbawka ni e hoorejo leydi ndi kamɓe koyeɓe koliri ɓe jaadani hen saabu cukko hoorejo transition hay sinno hoorejo leydi ala ɗon wawa cukko hoorejo fotani lomta ɗum hay sinno ko en cas de vacances woni tigui gonɗo hoore transition so maayi walla so démissioni walla so ronkiti cukko hoorejo wawata artade ɗum noon ɗum ko woni ko seede wawuji ɗi yooɓe mbad kamɓe noon ɓe kolirno wonde so cukko hoorejo kañum ɓurata jogade mbawka kadi so hoorejo ala ɗon ko cukko hoorejo lomtoto ko fati hoorejo jagode kadi ɓe kolirno ken wawi wonde militaire walla civil ɗum foof CEDEAO holliri yadani hen CEDEAO noon holliri tigui ɓuuri yidde ko ɓuuri namdiɓe kadi ko ɓuuri yawde e yaccade kono président e premier ministre mum kala nde wonata civil ene ko ɓuuri yawde e yaccade kanko noon hono colonel Assimi Koïta hoorejo leydi Mali e oɗo saaha joni o heeɓi fattangi wawde joddat toon noon teta tedda président ji tati woni o joddima e président leydi Ghana o joddima kadi e président Guinée Conakry Alpha Condé o heeɓi kadi fattangi joddade e oɗo hoorejo leydi Burkina Faso hono Marta Christian Kaboré o wawi kadi foddade e dendagal président ji arnoɓe ɗon kala ɓe potima photo famille no président ji kewi wadde e kala sommet ko adi ko sommet walla nde sommet o gasi ɓe mbaɗi ko wiyete photo de famille am ha oɗo saahajo hollirama tigui pamodiral heɓaka hakkude mabɓe kono CEDEAO holliri ha joni damal kaldigal ne udditi hakkude mabɓe saabu ɗeɗo balɗe ne tijja to Bamako lamorgo leydi ndi ene tijja toon nulaɗo taw ko nulaɗo koolaɗo catala CEDEAO biyeteɗo Goodluck Jonathan mennoɗo wonde hoorejo leydi Nigéria e oɗo saaha joni kañum woni nulaɗo koolaɗo e nder Bamako ko fatino Jammeh Kisal artiri hakkude mabɓe e dariɓe sono mima to leydi Mali ko to leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jaagoɗɗo kalfinaɗo ko fate celal aade mo leydi Mali kanko e gollodiɓe makko ɓe mbaɗi no ɓe wadde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to rafi coronavirus o yarata ɓe kolori alarba hande o 16 lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nder waktuji nogas e nayyi ɓennude ko ujunere temedere capanɗe jeegoma e jeenayo neɗɗo tumanoɓe rafi coronavirus ko ɓeena kolkisa e nder holkiso he noon hen capantato e jeenayo tawama e jaati ko fiɗaɓe coronavirus ɗum ɓetama to banggue pourcentage ene holliri temedere kala hen 3,34% ko fiɗaɓe coronavirus e nder ɓen capantato e jeenayo hen nogas goho ko contact CV woni jokkodirnoɓe wonduɓe rafi o hen sappo e jeetato heddiɓe noon ko ka communautaire woni hay goto andano ɓe daɓira ɓe kolori kadi e nder ɓe cellano hen capanɗe jeegomo e nayo kepti afiya mumen paati galleji mumen capantati e goho ne tampi no fewi ma ballite to banggue fofango goto kadi Hawrela Diallo e oɗo saaha joni noon tugui ko rafi coronavirus o naati leydi Sénégal faade oɗo saaha joni ɓe jaara sappo nayyi ujunere e temedde joyyi capanɗe jeegomo e yimɓe jeetato windetiɓe doggol hen ujunnaje sappo e temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi e jeegomo caframa ha mbi mbeng paati galleji mumen hen temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e jeenayo kawrino Ela Diallo ujunnaje tati e temedde joyyi sappo e ɗiɗi o neɗɗo nana keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to Pikine hanki jamma sanga 0 heure ko cumu kulɓinigo waɗi e nder leegal Pikine to wiyete Pikine Tali Boumakam to Pikine Tali Boumaka ko galle goto taw ko huɓere togodirde woni étage taw ko R+3 woni huɓere less wondude kuɓeje tati goɗɗe ne pawi dow ko ɗum tigui sumi cumu ngu noon hollirama ummori koye boutique goto taw ko boutique parfumerie jeewo tigui poppateri e uranteri ko on bidi ko ɗon cumu ngu fuɗɗori hollirama noon nde wonno parfumerie ne yeeya produit ji kewɗi taw ko produit ji jawɗi huɓɓude e pettoji e kala saaha ko ɗum ɓeydi sembinde cumu ngu noon ko sanga 0 heure woni tigui sanga minuit ko nena cumu ngu fuɗɗi nde koni koɓe faaɓu tintina ko ɗon e ɗon waktuji seeɗa tawa compagnie ummiɗo to Guédiawaye wayi mbawi tigui arde notitade hen hono sapeur pompier en ɓe mbawi ñippude cumu ngu hano hannirta ni nde wonata 0 nde wonata capanɗe tati hojom capanɗe tati minute tawa ɓe ñippi cumu ngu ha laaɓi hano hannirta ni hollirama kadi ɓe mbawi damdude ni yoga e marchandise uji ɓe keeɓi fattan e wawde damdude ɗum joom magasin o noon ha e oɗo saaha joni haydara ala ko haali o holliri tigui haydara ala ko faari so wona taw kay ha losgoji gasa beele ɓe ganda holko saabi cumu ngu ha joni ko leydi Mali leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Touba fedde witeɓe Touba Sakanam ɓe mbasi pittade yimɓe ɗiɗo
ɗiɗo sagataɓe ɗiɗo jeeyaɓe e fedde nde e saaha kay ɓe gonno e fewnide asde gaabi luggi no feewi tawa kadi ko wadde laabi ndiyam ko fati e ndiyam toɓoji no yaltiri ha laaɓi e gurɗe wasa wadde yola ɗum koye saaha golle mabɓe noon ko ɗon tigui ceenal jowgal no feewi wawi jortade e mabɓe ɗiɗo mbasi hen pitali men neɗɗo goto kadi gañi barmi hen ɗum noon ko dow lawol to wiyete Tokar Bam ko ɗon tigui tana o waɗi nde khalifa général nde murid mo tinde tini alhaali o ko ɗon tigui o holliri ɓeɗo mayɓe maayi tigui koye dawla guesa ceerno koye dawol galle ceerno mbasi pitali men o duwanima ɗumen ono di duwawuji faade e jinnaɓe ɓen kono noon kadi kanko Serigne kanko oɗo Sadio khalifa général mo murid o holliri tigui omo duwano dendagal murid en kala eɗen mbiya tan yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jento Linguére to Linguére noon sukaɓe ɗiɗo rewɓe wonnoɓe wadde kawguel men guel hinde BF hiwaɓe ɗiɗo noon e nder Linguére keɓani fartange wawde gaynude kawguel ngel saabu kay kamɓe ɗiɗo kala koye nder kawguel hen ko hen ɓe mbawi heɓtade woni jibinde hen goto inde muɗum ko Hacha Fouɗri gasitte ko kam keddiɗo ko SAD ko ɓeɗo ɗiɗo noon woodi ɓe gaynani kawguel men caggal nde puɗɗino kawguel ko ɗon tigui ngatuwere keɓi ɗumen mbawi tigui hodde yaade cuuɗi cafriɗi wawde jibinoyde toon hollirama goto e mabɓe noon biteɗo SD o caggal nde jibinno ha serti e ngatiwere mum jibini kay ha gaynino janggo mum ni wawi no tigui ruttade to école to gam yidde jokkidde kanko yidde jokkidde kawguel mum kono nde o jooɗi seeɗa ko Moussalla cattuɗo heeɓi mum o yalti classe o fayi galle hoddiɓe ɗon sara e centre o ko ɗon tigui o wone tallade Moussalla kewɗo no feewi ko ɓen noon nde so mawɗo centre o tini kañum noddi jinnaɓe makko ɓe mbawi ƴettemo ɗon ɓe nawimo to cuuɗi cafriɗi donc on paami ɓeɗo ɗiɗi kala ñalawma e oɗo saaha joni ɓeɗo ɗiɗi kala ɓe keɓani fartange gaynude kawguel mabɓe BFM ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Tambacounda noon ko biteɗo MKD ko inde sagata gorko goto mo duuɓi 50 kadi dafaɗo rafi hakkille wona kewɗo hakkille no feewi ko kañum tigui caggal nde miijo arana ɗum Allah duñi ɗum kay e juude ko wiyete PMI woni lotori mo hinde PMI nde o juwi PMI noon to Tambacounda ko aljuma ɓenuɗo ko ɗum tigui Allah rokkimo fartange o jeeya e gañiɓe taw kadi ko ɓuurɓe hewde ko gañi o heeɓi noon o gañiminoma ko million ngaji jeenayyi taw ko franc CFA 9 millions franc CFA ɗum woni ko gañi aljuma hanki o e ballal Allah nde haalis nde ɗimmi noon tini tigui o gañima haalis o famille ɗiɗi gone habde e dugdude e moni foof ne wiya ko kañumaji haalis o woni famille Koulibaly e famille tawa kadi ko pareilleur woni tigui wadɓe paris PMI o caggal ɗum noon nde procureur de la république mo falde Tambacounda nde wonani kabaru o ko ɗon tigui o namdi loskuji jaaƴi yo mbaɗe hen caggal loskuji ne mbaɗa hen ko ɗon tigui o heɓti kalis o e 9 millions o nawi yaɓi koyen makko ha to galle yummuma ona suka mo wona karɗo hakkille taw ko jaro duuɓi 50 to yummum taw ko debbo o nayi ko miskino Allah ko jelotoɗo kadi ko handicapé physique nde o wawi yettade o rokki ɗuma ɗina 9 millions holno tigui wonde ko ɓiyummo sellani kañum gañi ɗina 9 millions mi sikkani noon so tawi yummiraɗo ne wiya yiiɗa on halis so tawi on halis jagui walla dagaki ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen hono Lamine Diack jaro duuɓi 60 e duuɓi jeeɗiɗi ko Sénégal najo oɗo saaha kala noon koye kala haali ñawore makko wonno to Paris lamorgo waala fendo ñalawma hande o noon ñawore makko gasi ha laaɓi kanko Malika Diack noon ko kanko Lamine Diack noon ko kanko wonno président fédération internationale de l'athlétisme guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ha hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e joyyi o ñawama noon ñawore makko gasi ha laaɓi to Paris lamorgo waala fendo o taƴanama noon omo leelo duuɓi nayyi o taƴanama duuɓi nayyi e kaso hen duuɓi ɗiɗi ko avec sursis duuɓi ɗiɗi keddiɗi ɗi omo leelo e kaso woni tigui o leelo e kaso duuɓi ɗiɗi o yalta duuɓi ɗiɗi keddiɗi noon so tawi haydara o waɗani kene ñawamo soketake kono noon kadi omo yoɓa amande taw ko amande 500 000 woni temedde joyyi ujunere taw ko halis euro ko noon kadi papa Mousta Diack ko ɓiyi ko on e hoore mum ñawama on ɓuuri musde ñawore saabu on tañanama ko duuɓi joyyi e kaso yiyata nangue kadi ne yoɓa amande 1 million taw ko halis euro
kamɓe fof noon ɓe tuuma koye mbuñaari kay e sahaa kay nde ɓe gardino ko fof nde ɓe jaddino athlétisme international e sahaa ɓe gardino mbuñaari noon taw ko goto e athlète leydi Russie ko kañum tigi tuuma wadde ɓe mbuñaari leydi Russie ɓe waɗi ɓe mbuñaari kewndi no feewi e ɗum noon gila 2015 faade oɗo sahaa joni koye ɗina gurduji wona ñawore mabɓe yani ha laaɓi e ñalawma hande o yimɓe nayi wonɓe kadi ñawdama e mabɓe ɓe noon ko ñawoji mumen ne koye bitini no feewi saabu ko hakkude sokaɓe duuɓi ɗiɗi e lessa muɗum ko ɓeɗo ɗiɗo noon waɗi Lamine Diack e Yamin Diack e ɓiyum kañumen ɓuuri musde ñawore e ñalawma hande o nder Paris lamorgo leydi France ha joni kabaruji men e demgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Gambie paɗen Zineb Jammeh ko joom suudu Yaya Jammeh gonnoɗo hoorejo leydi Gambie Zineb Jammeh noon oɗo saaha kala so lelima ɗanotto ko guitela gotel saabu kay justice mo dowlaji dentuɗi Amérique ko joofimo feɗendu o waɗama noon ko wiyete sous le coup de sanction économique hono no joom galle makko waɗata dowlaji dentuɗi Amérique ni dendagal compte uji makko bancaire e dendagal ngaluji e jeeyi makko ɗe o joguino to dowlaji dentuɗi Amérique fof e oɗo saaha joni laamu Amérique koko fawi hen juuɗe mumɗum ɓe kolliri noon fof noon koko waɗa bloqué e oɗo saaha joni o tuuma noon ko wallude e saaha joom galle makko wonno hoorejo leydi ndi o wawi wallude ɗum e kala saaha wujjude e dirtinde eɓe dusa koppereje kewɗe no fewi nder leydi hen omo nawa ɗum caggal leydi taw kadi koye inde ONG mo ardi noon joom galle makko ne wallamo koppereje kewɗe ene wanje hen hawa wawa tacin ɗum caggal leydi e nder dowlaji tedduɗi Amérique taskama tigui eɓe jogui toon galle molanteɗo Allah woni tigui villa mawɗo e nder état biteɗo Maryland to dowlaji tentuɗi Amérique on galle jar mum ene qime ha million ngaji tati piccal jeeyi ɓe million ngaji tati e feccere taw ko haalisa dollar américain koto leydi Libye paɗen ANL woni armée nationale leydi Mali leydi armée nationale leydi Libye ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi attaque cellule taw ko cellule état islamique tawateɓe e nder leydi hen e nder attaque o noon ɓe kolliri tigui ko alarba hande o ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbawi ittude fittandu yoɓade fittandu gonnoɗo e oɗo saaha joni chef état islamique e saaha e oɗo saaha joni biteɗo Abou Abdallah Allah Libye ɓe joɓilori tigui ɓe joɓima fittandu makko koto leydi Gabon cakkitorɗen Landré Zie comme maire mo Libreville Gabon gonnoɗo oɗo saaha kala e juuɗe service de renseignement militaire ɓe hinde BD e mbadi garde à vue guila sappo o lewru septembre gonɗen ɗum o ɓenninama noon ha laaɓi to kaso mawɗo woni maison d'arrêt e mbadi dépôt e mbadi mandat dépôt ɓenninama to maison d'arrêt mo Libreville mo mbiyata maison d'arrêt kaso maison d'arrêt sans famille mo Libreville e oɗo saaha joni o ɓenninama toon e mbadi mandat de dépôt omo faadi ñawore makko e yamirare procureur de la république kanko noon tuuma ko mbuñaari kewndi no feewi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo